Assalamu alaikum bandiraɓe guindiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓindu jaydeli moon no dañirto ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV amin dañi weltare huccidde e moɗon e oɗo subaka altine oɗon gondi hen e banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde e banum gorko Amadou Moussa no weekend ma waɗi weekend alhamdulillah weekend o muusi o metti kadi ha joni mais ko ma ha joni koye banggue golle machallah jettiri ɗum Allah mi salminima mbiɗa namdo anden holno pinirɗa mba ko jam fini galle en calmini hettiyankoɓe en calmini yeeɓiyankoɓe wonɓe e nder leydi Sénégal kala ha e caggal leydi joguiɓe tigui ha joni coftal wawde darde en e kala subaka en bismimaɓe e roɓino jayndeji ko noonne kadi ma en gandu to janɗen e weekend o noon tigui Amadou en garete sunnare ganduɗa dañiɗo woni Sankare Samba Diabara Samb e weekend oɗo ko duwade tan wiide yo Allah yurmoya fumo yo juude moƴƴe jabɓumo wadde Amadou en udditirto e Le Soleil jayde Le Soleil ene wayno nden ɗon sunare tigui nde mbiɗa nde Aissata ko hen jayde nde artinde wi noon ene wayno ko Sankare Samba Diabara Samba mo ganduɗa wuuri duuɓi capanɗe jeenayyi e duuɓi joyyi ɗum saabi noon jayde wi ene wayno ko bawnoɗo hoddo tigui kañum kay e joni o joom konngol mantinigol woni duttiɗo e jomum koye nder hen mawɗo leydi ndi Macky Sall kañum e hoore muɗum wi ko e ballal hoddu makko ko nonne kadi e konnguli makko saabino ha ɓiɓɓe Sénégal kala ina neehi e sababude on ɗon fannu jayde Sud Quotidien nden ɗon jayde ari koko yewiti koye histoire hayso tawi omo ganduɗa ko Samba Diabara Samba ko neɗɗo tigui banggue tarih ɗum saabi noon nde ari koye gulali e luukali teskadi oɗo saaha ɗo e nder leydi men Sénégal to banggue bindugol tarih on ɗon omo ganduɗa ko Iba Der Thiam kañum tan huccidiri e jaydiyankoɓe hanki gam haalde ko yewti e fannu iwide makko noon o wiɗi ɗon ene wayno ko mo ganduɗa ko Alhaji Malick Sy e ganduɗa ko Abdoulaye Niass Cheikh Abdoulaye Niass kañumen kala jiiduno yiyande wotere ko nonne kadi jiiduno fandare wotere quotidien Le Quotidien ari ko e hello wongo jayndi wi ene wayno ko joni o jiggoyade autoji gam adduɗo e leydi men Sénégal tawi din autoji noon ko dogɗi ha gasi ko wiyete hono véhicule occasion ɗum ɗon noon saabi noon jayde wi joni o ittama e duuɓi 7 arti e véhicule aji ɗi ganduɗa ɗi dogi tan ko duuɓi 5 jayde noon wi ene wayno ko Macky Sall joni o waɗi tabal gam yarude caggal jayde Vox Populi kañum ari ko yewti ko e jaɓɓogol mo ganduɗa ko woni omo ganduɗa ko khalife général de Mouride woni jabbaɗo tigui toon to mosquée walla mbiyen juma Masalikul Jinan ɗum noon tigui woni ko jayde arti nde wi noon ko mo ganduɗa tan ko ɓen ɗon almuɓi mbaɗi lase e tuggude tan guila caggal juma o ha yetti nder e on ɗon juma kesso jogoɗo udditede ko fayi arde L'As Quotidien ko hen arti nden ɗon suuɓi wiide tan ne wayno ko Dakar joni o kañum wertani tapis rouge o mo ganduɗa o ko biteɗo Serigne Mountakha Mbacké mo ganduɗa kam tigui woni khalife général de Mouride jayde Walfadjri Walf Quotidien kañum ari koko yewti koye biteɗo Adama Gaye joni o keɓɗo wellitare muɗum ko nonne kadi ko joni o kanko Adama Gaye cuuɗɗo konnguɗi kay fewde ɓe ganduɗa ɓe joni o kañumen jeyno sababu haw kay nanga o waɗa e dumbirdu jayde coftal ɓalli stade kañum mino wayno ari koye championnat européen manam tan ko football gonɗo e fetere o saaha ko yewti on ɗon fan noon hollitama wonde ko Barça kañum tan fiya tigui labtugal ɗum saabi noon hollitama kay ene wonde ko hakkillaji jiiɓiɗi walla mbiyen ko caɗele kay teska e on ɗon kippu mo ganduɗa wambi ɗum ko Lionel Messi Antoine Griezmann kona ɗum ko toon to Espagne ha joni Real Madrid kañum tan joni o itti sikki sakkaji gonnoɗi e hakkillaji supporter uji muɗum ɗum noon ko photo mo ganduɗa o ko Karim Benzema gasi ha laaɓi ceerno Amadou gasi ha laaɓi ceerno ruɓindu jaydeli meɗen wadde noon koye nder Dakar keddotoɗen jehen ha toon to Ndoyen Amadou wonko kewno toon e weekend o mi woppanma tan garana en tigui machallah Aissatou mbiɗen tan meeɗa yaade Ndoyen hono ma en kadi mbiɗen kewi ɗo e Dakar kono noon kadi ko découverte mawɗo vraiment keɓɗen e weekend o saabu en gandano hono ɗe guure ene taari Dakar machallah wuro ngo noon tawete koye commune mo Diamniadio ɗum ɗon noon ko ene tawe kadi e woɗɗani hay seeɗa Sébi Kotane mo ganduɗa ko 3 kilométre lombi hakkude mabɓe gonɗon wuuro noon yuɓɓinano toon ene wayno ko gueɗe kewɗe kono yuɓɓinno ɗum ko debbo goto mo ganduɗa wiyete ko Astouba eɗen gandi o ko tergal e goomu conseil économique hono conseil hono social environnemental wala woni CSE en tout cas ko kanko yuɓɓinno kadi ko debbo jeeyaɗo toon caggal muɗum noon ko tolni
e capanɗe joyi cukalel kañum woni ko duna tawi ko sukaɓe worɓe e on saaha noon ko wayno panel woni yewtere yañade to banggue jangde yuɓɓinama hen sukaɓe dokkirama hen cadeau ji tawi ko janggoɓe ɗum no ala no mbatten sowona kettoɗen biteɗo Ousmane Sow mo ganduɗa kam jogui konngol ɓen ɗon sukaɓe étudiant ji. Bon hande adi o journée hande ko min jinno association fedde fulɓe NNB rendinde bawɗe amen pour min balla sukaɓe ɓe tinno a jangde mumen pour min mbaɗa ɗum organiser ɗum foof noon min ballama hen ha kay ndimbal mawɗo mo woni ndimbal mo gandanɗa mi honorable Assouba Yongirima conseillère économique social et environnemental ko ɗum ndimbal mawɗo noon par ce que taki min jonguiri fourniture aji woni kayeji ɗi kurkali ɗi janguiri kayeji ɗi kurkali ɗi janguiri ha kay bikeji ha kay kerewngaji ɗi bindirata foof ɗum noon hiɗum wawi wallum ko ɗum ndimbal mawɗo ha kay aji wallum jangde par ce que kala mo haɗa jangga haɗa sohli kaye haɗa sohli bic haɗa sohli foof donc amical élève étudiant Ndoyen e Deni Youssou hemba rendi hande honorable Assouba jaggiranimo a fedde fulɓe NNB mbo ardori ni hande ari pour wallude amen minen foof pour walla sukaɓe diwan o par ce que aduna o ni en jogui mbako donc jangde hen mbawi rendin foof ndendina foof mais sa jangguinani kurkali ma janggo jaam on sera toujours en retard donc il va falloir que enen fulɓe ɓureɗen gessu wallum jangde ballodiren aussi parents ɓe aussi ɓe ñaaha kurkali ɗi a wallum jangde autorité ɓe aussi ɓe jagguirano kurkali ɗi a wallum jangde he minen étudiant ɓe min hen mbaɗa wallu amen min hen mbaɗa komin ko mbawi honorable Assouba aussi moni hen wat ko wawi ko moni hen waɗa kadde bawɗe mum ɗum wadduno journée o hande min mbaɗi panel woni organisation min layda akay parents ɓe akay ɓeɓe gandanɗami kamen mbaɗi sekki jangde ɓe ancien directeur ɓe a professeur ɓe rendine ɗum rendin amen hande pour wadde ñaahde kurkali ɗi ko ɗum wondo yitte hande ñalande panel o akay remise des prix o min jongori noon cadeau ji ɗi gandanɗami vraiment elowoɓe heeɓe en mbawi janggu hakay année o gasa min mbaɗi primé les meilleurs élèves et aussi kurkali dewi ɗi ɗi tinno jangde mumen ak moƴƴi mbiɗa hasbi ɗum kam ɗum wondo hande kam ɗum fottini en ɗo hande pour l'ensemble dal ɓe tinno kurkali ɗi tinno jangde mais aussi ɓe ganda ko jangde rek woodi ni hen kam ɗum wawi men yawtin kala sohlaya eyyi Amadou ko étudiant ji ganduɗa mbaɗi haqqe doole mumen nawi balle toon gam wallide cukalon ganda ko janggo won surtout kadi ɓurɓe hebtinede hen ɓe aɗa andi ko nokku mo ganduɗa ko nokku lobbiniɗo seeɗen kaali mbiɗen ko 3 kilométre woni hakkude muɗum e Sébikotane aɗa andi ɓe gonani e dowgol ɗon lawol national pewgol toon to Thiés ma gaccangol ɗum saabi noon wuro ngo no jogui caɗele to banggue école aji towɗi ɗum saabi noon sukaɓeɓe rewɓe worɓe kala mbaɗata ko koyɗe ene jaaha ɗum noon so tawi étudiant ji koye mumen yaaɓe ha keeɓi ɗon tawi ko ɗon janggui ɗon gummi yentude hono kanko mo ganduɗa ko honorable Assouba ɓe juɓɓini ngal ɗo gueɗal pour hokkude sukaɓeɓe ko wiyete courage woni doole e coftal ha mbawa janggude ɗum ɗon ko hunde wande fayida ko hunde yonde ene holliri kadi jomumen jahan tan keeɓi Dakar tan jejjiti caggal saabu no mbimini ko wuuro lobbinigo ko wuuro ngo ganduɗa ngo vraiment koma jaaha tan jeyano wayi machallah façon korti e gueɗe mbaɗi noon kono en mankira ko wayno laabi en hayso tawi golleɗe nana jaaha kono kadi en mankira ko wayno école aji no mbiɗen ni kono foof hokkude sukaɓe courage saabu ñande foof yaade 3 kilométre aller yaade 3 kilométre retour ko hunde musde no fewi ha tengte rewɓe kadi ko ladde ɗe ganduɗa nokku muɗum laabi ɗi ne cukki no fewi kono ko hunde ganduɗa eɗen jonɗo ɗum no fewi eɗen jarna kadi kamɓe étudiant ɗi e jangguinoɓe ko noon kadi kanko honorable Assouba baɗɗo ngal ɗo gueɗal mantinigal kono ɗum ko inchallahu rabbi ma en gar hen e mbaɗi kuftidinde e on ɗon reportage inchallah ko public reportage mbatten ɗum ɗo e yesso inchallah ma bandiraɓe mbawa famde holko yana toon saabu no mbiɗen ni ko gueɗe kewɗe jeeyi dunugol sukaɓe ngol panel o ko noon kadi e reboisement on lorgol leɗɗe hani e final football bonnoɗo toon
non tigi Amadou surtout reboisement mo mbiɗa o koko dañi fayre sabu hande ina ƴewtinda to banggal leɗɗe awde leɗɗe ina maayi seeɗa e nder Dakar walla mbiyen e nder Sénégal ɗum noon woni ronno roɓɓindu jayndeli moɗon bandiraɓe ko ɗo tan kadanten ha lawol gongol so Allahu lamdo jaaɓi oɗon jaaduno e banimon debbo Aissata Ndiaye ni wonno e Amadou Moussa banggal caméra o henno toon ko Samba Diop e ballal chat